aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e robbindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alhamis hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe min jijitake e laal gotol calminama juurama berta juude ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo boros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fo no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye no wonde banu gorko Amadou Moussane addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi bisimilla Mamadou. Mi wima mba debbo pullo mi salminimo mi salmitimama e oɗo subaka alkamisa moƴƴo malaɗo subaka mo ñagonɗen dendagal windere nde kala jaam duumiɗo e cellal wondude kadi e deyre kam e hakkilantagal sikki ala ko weltanade bandiraɓe Aissata hono no kala subaka caggal nde ɓe jogui hoolare yidde humpitare kono kadi ɓe cuuɓi ko saktirde mabɓe Pindi TV e yewtere muɗum witende hono no yewtere nde wiyatno kadi roɓɓindu jayndi donc mi sikkano ka dañan ɗum inde hesere ɗum yewtere mon witende roɓɓindu mon jayndeji andi mi waɗi mi lanci ɗo appel waɗi hedde hitande ma to mbimi yo yimɓeɓe ƴeew holno plateau jogori yiyeede foti innirede kono noon Aissata ha joni en jandi eɗen kadi pinditina kadi hakkillaji ɗi yoɓe dokku en inde holno plateau jogori wiyeede ruttinɓe hen tan ƴeewa beele maɓɓe maɓe gaddu indede ɗum noon dabagal udditama hannde oɗon mbawi hokkude inde holno mbiyaton oɗo plateau roɓɓinde jayndeji sikki ala musidɓe tedduɓe ko wiide won assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hannde Aissata ko ɗum fandu almudo hasino tawine tawe hen bato mo ganduɗa ngu joɗinoma toon to Paris lamorgo leydi France kono kadi ne tawe hen toɓɓe goɗɗi ɗi ganduɗa ko alhaali Ousmane Sonko alhaali hooraji leydi ndi Macky Sall kono kadi e gueɗe actinaji hani e toon to keerol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie jandeji men kala tonggui e subaka he garti hen noon tigui jayde Dakar Times udditidama nden ɗon wi ko sommet ko yowiti ha joni e wadde relance économique ɗo e dunde Afrique ɗum noon de wonno ko jooɗi e ɗeɗo balɗe toon to Paris lamorgo leydi France ɓe mbi tan de ko hay hunde ko ganduɗa kay ha joni waɗama toon ko yowiti ko ha joni e jaafogol ñamale ɗo e dunde Afrique kono kadi eko yowiti ɗen copreji biyeteɗe France CFA ɗin konguɗi jaaji ne jokkitoyi e hello tati e nden jayde Dakar Times caggal Dakar Times ko jayde Le Soleil jayde guendiri nde Aissata nde ari koye ko yowiti on ɗon sommet ɓe mbi ko vaccination woni nden ŋeesore ɗo e Afrique gam haɓade mboros Covid 19 kono kadi e hokkude ɓe copreje hani e sembinde on ɗon croissance mo ganduɗa ina wawa ke ñibde ɗo e Afrique ɓe mbidi ko promesse uji manam tan ko kunali mawɗi woni ko yalti on ɗon sommet mbo Paris gam wiide Afrique mamin mbaɗa noon ɗum kono kadi mamin dokkon ɗum ɗin konguɗen jokkitoyi e hello ɗiɗi e nden jayde witende e Le Soleil jayde L'Observateur ko dawri nden wayli sawru mbaggu ari e titre goɗɗo e subaka hannde o ɓe garti koko yowiti e fitnaji ɗi ganduɗa ɗi kiɓino yillade ɗo e leydi meɗen Sénégal e lewru mars ɓe garti on commission ɓe ganduɗa daranoma kay gam etade loskude ko yowiti ko e ɗin fitnaji ɓe mbidi ko on ɗon enquête mo kalɗo saaha mo kalten woni koye point mort manam koko dari wurani mayani ɗin konguɗen jokkitoyi e hello tati e nden jayde witende L'Observateur jayde Libération nden ari e gueɗe ɗeɓɗe wade noon ɓe mbidi ko on gardiɗo landa Pastef o bismaɗo eko yowiti état généraux e ko fate banggue hono gueɗe éco ɗum ko toon to Lomé lamorgo leydi Togo ɓe mbidi ko parquet o bloqué Ousmane Sonko ɗo e Dakar ɓe garti hen noon caggal nde magistrat o ne wayno waɗa saisi tawi no rewɗa ɗon ko maître Bamba Cissé ɓe kolti wonde ko procureur de holliti waɗi communiqué hanke fanno wi ko Ousmane Sonko wawata yaltude ɗo saabu jeeyi sababu ko omo woni ko wiyete ko hono sous contrôle judiciaire e on tuma noon ɓe mbi jogui konngol battinigol ko juge mo 8e cabinet caggal muɗum noon Ousmane Sonko ene faɗano ene walani ɓenen faɗa toon to Lomé ñanogas jeegom lewru mai kono kadi wona kanko tan saabu ko wayno Lopez Michel kono kadi e Nandum Khalifa kam Linel Zensou wondude e Cellou Dalein Diallo kono kam Cellou Dalein Diallo ɗum noon tengti on yahata saabu koko waɗa bloqué kañumne koko haɗa yaade yaltude leydi ndi toon to Conakry omo toon ko ina tolno hannde e lebbi jonɗi saabu ko guila lewru octobre hitande ujunaji ɗe nogas woni 2020 Afrique nan ɗon jayde Las ko noon nden noon jayne waɗi ko natal maw leydi ndi Macky Sall ene wayno junngo hollirde wonde ko ɓamtowo hono tourné ji makko économique ɗi wowi wadde kala e saaha e nder leydi meɗen Sénégal ene wayno noon nguɗon jilluma fuɗɗo ñande nogas jeetati ha capantati e goho lewru ndu ganduɗa ndu komme gam tinade funnangue leydi Sénégal e hunde Casamance mo wiya toon to Kédougou kono kadi mo yettoya toon to Madina Gounass gam juurade khalife o eko yewti e nder on ɗon Dakar tijjaɗo ko ɓoyta caggal muɗum noon ɓe mbi tan ko maw leydi ndi Macky Sall woni koye yilloyade ɓesguɗi ɗi gam ɓedde ha joni doole makko eko
witi e nder leydi ndi ɗin konguɗen jokkiti hello tati nden jayde las quotidien le quotidien nden arti e trafic de bois woni tan ha joni ɓen jottiriɓe soppere leɗɗe toon to diwan mo Casamance ɓe mbi tan de ko tension mawɗo woni ko yiya e keerol hakkude leydi meɗen Sénégal e leydi Gambie ɗum ɗon ko caggal nde kono leydi ndi kono kadi e agent ji eaux et forêt ne wayno ha joni gori e riddude ɓen ɓe ganduɗa ko jottiriɓe soppere leɗɗe ina jeewiya ɗum kono kadi ɓesguji ɗi ko wattindi ko nanggui toon camion mawɗo mo ganduɗa ina kay heewi leɗɗe coppade gam yidnano toon to leydi Gambie caggal muɗum noon kono leydi ndi noddama e renfort gam etade falade fanno ɗin ko guɗi jaaji ne tawe hello tati nden jande quotidien le quotidien e hello mabɓe jeeɗiɗi ɓe garti e tindade lappol fewi toon to Dakar Madina Gounass ɓe mbi tan de ko ummade toon to cikkitte ha yetti Madina Gounass ɓe ndewi noon koye Pelé o mo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Seydou Ba yo Allah wone makko ɓe mbi tan de kanko woni fondateur mo Madina Gounass woni ñibɗo on ɗon nokku kono kadi darnuɗo wuuro Madina Gounass eɓe cifo fanno kala e gueɗe makko e hello jeeɗiɗi e nden jayde quotidien le quotidien jayde lamanda ko addi nden ɗon Aissata ari hande koye accident ji ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe mbide ko lawol ngol walla mbiyen laabi ɗi ko mbarata ko ɓuuri ko boros covid 19 o warata ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗum ɗo noon ene famni saabu cimtol ngol ganduɗa ko tuggude 2017 nangui 2020 ko ɓuuri ujunaje tato bani adama kañumen goni ko keddi e dow laabi leydi Sénégal ɗum jogui sababu noon jayande waɗi ko natal camion mawɗo moññuɗo auto tokos hollirde wonde kala e saaha accident ji ɗi ina jokki wadde kono kadi ina jooɓo pitali e dow laabi leydi men 3000 heewi Amadou no feewi no feewi jeyde stade uddata daman ko noon hono kala subaka nden ari koye 14e coupe de France record de la compétition hol jeeyi ɗum ko Paris Saint-Germain mo Idrissa Gana Gueye kono kadi e Abdou Diallo ɗum ko hanki wonno hakkude mabɓe e Monaco toon to e stade de France ɓe kolliti wonde de ko Paris naɓe ƴetti on ɗon coupe moɓe noddiri ko porte bonheur mabɓe kono ɗum koyne tawe hen woɓɓe woni coupe d'Italie ko Juventus ne wayno ƴetti on ɗon trophée mo ganduɗa kay ko hanki wonno hakkude mabɓe Atalanta Bergame caggal muɗum ɓe mbi ko le vrai jugement ɗum noon de ma yan ñande dimanche yidde wiide beele ɓe gande maɓe jaa Ligue des Champions e ko fayi arde walla ala saka ɓe poola e on ɗon dimanche oɗo saaha wonɓe on ɗon voix gam wadde qualifié ko fate banggue on ɗon Ligue des Champions e saison prochaine ko Liverpool mbo Sadio Mané hanki ɓe pi ko Burnley tati e ndiga e on tum noon ɓe kepti on ɗon 4e place kono kadi kamɓe ɓe jouo final mo ganduɗa ko yiya wadde qualifié wonata ko oɗo dimanche mo paɗen hakkude mabɓe Crystal Palace mbo Cheikhou Kouyaté goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko liste mbo équipe nationale du Sénégal ene waɗi Aliou Cissé ma huccide e presse o ɗum ko ñande nogas joyyi wonata ko talata walla alarba nogas jeegom lewru mai gam ha joni leydi Sénégal wawa hiwdirde leydi Zambie kono kadi e dowlo biteɗo Capo Verde won hen mbi Cap Vert ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ene kelle gadana Aissata Ndiaye noon tigui Amadou Moussa ko jayde stade uddidamal udditen eɓɓore wonde no alhamisa foof arande wone kabaruji caggal leydi hande noon Amadou Moussa jewteten koye sommet mo Paris mo ganduɗa rendini toon to diwan mo France to ka leyɗele Afrique ɗi ganduɗa ete mataw mbambi koye leydi France ne wawi wirede noon de taw kamɓe foof ɓe ndendi toon e oɗon semaine walla mbiyen ɗe ɗon jewte ko heewi yewtama hen ha tengti eko faye ñamale ganduɗa ete kamɓe Afrique aɓe jogani ɗum ɗeɗon leyɗele ɗen noon ƴewtidanoma gardiɗo leydi meɗen e Sénégal wino tan tawde Covid o ɗo joni koko diccini leyɗele kewɗe yoɓe mbat feere ɓe jaafe ɗeɗon ñamale Amadou Moussa noon kono noon oɗo sommet ko yewta hen ko foof ɗeɗo ko faye ñamade nde yaafade ɗum kam ɓe kalani ko fayi hen ko noon ɓe kalani walla mbiyen ɓe keɓani toɓɓere famodirde Aissata ciftinen ko France Emmanuel Macron gardino ndin leydi kañum erino wiide mi nodda Afrique to banggue francophone kono kadi leyɗele goɗɗe ganduɗa wona noon jimani France gonno kono ko ɓittiɗi to banggue on boros Covid 19 yoɓe gar ɓe jewtide ɓe nodda leyɗele ɗe ganduɗa ko partenaire uji ko wayno banque mondial ko wayno FMI ko wayno leyɗele ɗe ganduɗa ko dolniɗo Allemagne Russie Angleterre e leyɗele ɗe ganduɗa ɗi hande ene jogui doole yo gar ɓe jewta e toɓɓere ɓe pamodiri gam wallude Afrique saabu eɗen gandi oɗon boros Covid 19 haysono tawi o lebtani no fewi Afrique to banggue yoɓade pitali walla bonnude yogo e gueɗe kono kam to banggue faggude ene anda vraiment o ɗiɗɗi Afrique no fewi ha jii sababu hande caɗele kewɗe keɓama to banggue wasde golle en to banggue taƴodiri e gueɗe tourisme hani e transport aérien et terrestre e ko nandi hen donc noon ɗum noon jeeno sababu ɓe noddi toon yimɓe ganduɗa ko wayno hoore leydi mo Congo Brazzaville ha toon to Congo Kinshasa woni Félix Tshisekedi Alassane Ouattara Mohamed Buhari
hore lendi Macky Sall Paul Kagame Denis Sassou Nguesso kono kadi Roch Marc Christian Kaboré Fornia Simbe Yadima waabe non kono Aissata ko ɓuri hen ko hawnade e noddugol hono ɓeɗo chef d'état ji ko wasa yiye toon Paul Biya mo ganduɗa hande leydi muɗum nde leydi Cameroun ko pièce mawɗo pièce maîtresse e diwan mbo Semak toon to Afrique centrale joguiɓe ko faggudu nde ganduɗa ndu ko mantini no fewi kono on ɗon noddaki on ɗon invitation kono wona ɗum woni sababu hono yewtere meɗen hande sababu o ko darde exactement hono darde France yiɗi darade nde saabu il faut paamen gueɗel gotel wonko France ne waɗa hande e ko yewti e leyɗele Afrique ko famde wonde ɓe puɗɗima fawtude juuɗe mabɓe ɗo e Afrique sen pamminima bandiraɓe paam eɗen gandi e duuɓi sappo battidiɗi ɗi walla ha duuɓi nogas leydi Chine inan ɗo e Afrique ne sifodira e muɗum nandiri leydi Japon ko hen leydi Inde leydi Russie hande Israël leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko goɗɗe inana jiiɗi arde fawde juuɗe muɗum ga e Afrique ha tengti Afrique francophone donc no ɗum ɗon France no yirat ɗum ni ko hunde ganduɗa nde ina ɗeeɓi zende ɗum no fewi sen belama kutorɗengol konngol jeeyi sababu noon omo ganduɗa omo ganduɗa ko hoore leydi mabɓe Emmanuel Macron yidde noddidde Afrique wiide ha joni ko minen wonnoɓe ɗo guila avant indépendance ha e fuɗo indépendance o ko minen daari kadi pour yidde fawtude juuɗe amen e dow moɗon ɗum ɗon woni no ɗum woni no pamirɗen e ko yewti e gonnoɗan kono e sikki meɗen banggue annulation on ɗon dette walla wallidde faggudu ko tolni e 100 milliards on ɗon biyaɗo en cikkani so tawi joni o ma laato saabu eɗen gandi leyɗele ɗe fof hande hono crise covid memi ɗumen donc enen pamirɗen tan ko réunion noddude wonde hollirde France ne jogui onon leadership e dow Afrique gam yidde artirde hoore muɗum kono exactement pour en cikkani exactement so tawi ma Afrique yaafe e hono no France yiɗiri ni e hono no Sénégal yiɗiri ni e hono no Vatican yiɗiri ni en tout cas noon tigui Amadou Moussa ne way tan koko ganduɗa ete ɗo joni yete way kono ɓe goni koye wadde chantage africain ji ɗi yoɓe daro koyngal hollidde walla mbiyen yeeƴade kadi kamɓe ɗeɗon guure te to aduna o tolniɗo Amadou Moussa ko heewi hande natti wawde suuɗade hande ɗum ɗon jeeyama e ko ganduɗa partenaire uji goɗɗi ummima e leyɗele goɗɗe gaari ayi hande autoroute baɗono Ila Touba mahe ɗum ko chinois ji ayi ko mandi ganduɗa ko mandi fewdite ɓoyrani noon fo kadi liggey mo ganduɗa mantiniɗo o partenaire uji goɗɗi Amadou Moussa nani daari Sénégal ko partenaire uji mehi daari ɗo hande gam udditanede dame mbawa nadde kamɓene mbaɗa investir e banggueji goɗɗi kono artude e banggal ñamade Amadou Moussa ko ruttini caggal Afrique foof ñamade ko hen jeeya saabu hande ñamade tawat ñamade tawta ñamade kala ko ligguiɗa e leydi ma a yaltintu ɗum a wawata wadde ɗum investir ko leydi ndi liggi foof hande yaltinte ko bowal yeeru hande ƴewata ko banque ji gonɗe nder leydi ndi hande nani ɓuura ɓaɗade yimɓeɓe gam tan yo ñamlo so sa ñamlima kala ko ligguiɗa ligganiɗa ko oɗon banque ko ñamade ma yob ma faw intérêt ji intérêt sa yooɓi arat sa yoɓani arat watta sona ɓeydude ɗeɗon ñamale watta sona ɓeydude diccude Afrique watta sona ɓeydude tampinde Afrique e africain ji ɗi ɗum ɗon noon en tant que kamɓe africain ji Amadou Moussa ɓe jooɗake koye mabɓe ɓe jewtida ko woni Sénégal ko wawa yaade Gambie naɓe ƴeewa no mbatta ha keɓa ɗum ko woni Gambie ko Sénégal ene sohli hutorade ɗum Sénégal waɗa feere no heɓira ɗum ɓe mbatta liggodirde e koye mabɓe heɓodirde e koye mabɓe saabu wonko ngakki e Afrique ko wona ingénieur uji Amadou Moussa ko wona gandal wadde noon yoɓe jotto ɓe jewtide e koye mabɓe ɓe ƴewto koye mabɓe no fewi beele ma Afrique hutoro ko ganduɗa kañum woni gandal muɗum surtout Aissata ko ɗum woni pièce mo ganduɗa ko pièce maîtresse ponnoɗo ardinede hande e Afrique kono noon malheureusement ko noon mbiten ɗum saabu ko hunde ganduɗa nde vraiment ronkama yo faami guila nden ha joni saabu sa daari won e leyɗele hande guila nde keeɓi indépendance woni nde keeɓi koye mumen 1960 ha yetti 1971 haɗo kalten ɗo jomumen ne jooɓa ñamale e guila nde keeɓi indépendance haɗo waɗi ɗum noon koso tawi hande oɗo chef d' état ari manam e gardigol laamu o ƴetti ñamade FMI malla banque mondial walla hono banque ji goɗɗi ko tolni milliard uji limtinɗi o liggotako pour yobde ñamande joni ala o liggoto ko pour hoore makko yo weyde gollima pour heɓde mandaji limtinɗi caggal muɗum ñande umme e pouvoir eɗen gandi ga Afrique ko ɓuuri ko hewde ummoto koye pouvoir walla jomum mayde bettere manam jomum hawre ladial so yeehi garowo aussi tawɗon nden ɗon ñamade wona sippirde e yobde fuɗɗo yobde seeɗa kadi aussi ñamlo goɗɗum pour kadi wawa liggodade kañumne donc ɗum ɗon so tawi on politique ittaka ɗo e Afrique Aissata ene waɗi ko ɗum caɗele mawɗo te onon politique foof ne wayno Aissata sa daari Afrique francophone o fayi ɗum ko leydi France saabu so tawi en dokki yeeru leyɗele ɗe ganduɗa ene gonno e colonie toon to leydi Angleterre ɗum ɗon wayani noon par ce que Angleterre nde felliɗo hokkude indépendance nde hokkiri ko ha laaɓi ceer guila A ha Z
kono France hokki ko hoore haɗi ɗemgal walla hokki juuɗe acci koyɗe donc heddi ko ne tiimi heen ina liggorone fooɗa ina manam ina fota e hoore muɗum en nani konngol Emmanuel Macron nde haali sommet o wi wonde ɓamtare France ummorto ko ɗo e Afrique to banggue ɗum kono on ɗon ko wiyete ressource naturelle donc noon ko ganduɗa hunde ɗemde hulɓinade seeɗa donc pour Afrique ha tengde Afrique fon ɓamto e on ɗon banggue Aissata wona hunde nde wiide wona hunde wemde alay saago ɓesguɗi ɗi paama ƴewto koye mumen ne moƴƴi hayso tawi wona hunde wemde joni joni o gasata e duuɓi nogas garoji gasata e duuɓi capantati garoji kono en tout cas hunde fonde ligguede guila e joni beele yonta arowo janggo ina wawa soñde ko moƴƴi ko saabu vraiment tampama guila duuɓi capanɗe ha joni wona wiide ni Amadou Moussa ɓamtare France yowiti koye yo wi ɓamtare France eyi ummoto koye Afrique ala yo wi ɓamtare France yowiti koye Afrique yo wi ɓamtare France to ummi ɗo ha yetti ɗo dari ɗo hannde koye Afrique ummi aɓeni ciiɓo Afrique déjà mi yaɓɓanima guilay saaha guerre guilay saaha guerre ko ɓaleɓe jahanno to fa saaha faggudu kadi aussi ko ɓaleɓe ha joni en jii leyɗele meɗen société ji kewɗi hannde so tawi France ɓe mbayno leydi kañumen ciiɓoto sa daari contrat ciñinteɗi ɗi jomumen ne joɗɗo fodde duuɓi capanɗe tawi gaynani yobde on ɗon contrat donc Aissata vraiment ko hunde hulɓininde no fewi ko hunde hulɓininde il faut fala budde noon arriɓe men ɓe darano ɗum ƴeewa no mbatta ha ko wayni ummoɗo Amadou Moussa koyɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo aljuma sallah lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Amadou Moussa Thiat cikkuɗa adorani ñebbe hol ko way noon hayso addi en jiita en jiyata de cooso kalde yeehi voyage arti addorat ñebbe kono so ari a yiita par ce que arata ko jamma mofta ɗum wima wonde walla her sahi ɓe gullata e giri yimɓe leydi ɓe codnorma beñe walla ɓe codnorma mangor wima ɗum min gaddanma taw beñe ɗe a yiitade sowa yiyata ñebbe ɗe koye ɗi konnguli guddeten roɓindu jayndel meɗen ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi